جم نية المريد أو وي ثم ارتقى همة جم بغية المستفيد أو بوي بوي ثم ارتقى همته العلية إلى اتباع ساداته الصوفية لأنه فجال في طلب أهل الله فذلك عادة لكل أواب حفيظ ndem berna makonde jeyngol andude Allah inoni hubbe berna makoy yottaade Allah famde Allah hubde Allah ndekete bindi di gandinta Allah kombo jangi bindi di ko pop kombo reni bindi di ko pop kombo janginta ko pop kombo andinta ko pop mudekete yonde ke bon heddi andude Allah ndeke wona bindi di gandinta Allah ndeke wona bindi di yottintema Allah dum tagi un fombo yetti dum bo wallinto defte de bo uddi wakande de arka on bo soki dum bo yo mbo dabbi gor worbe Allah be mo yetti debbo makko debbo makko on bo itti jawdi kewni bo okki dum bo yidum yo ya mo yidum ya hor to jinna ma to mimi dabbo yanin Allah bo seri debbo makko ha Allahu akbar mo dogani worbe Allah be fajala fi dalabi ahlillahi mo yahi yilade dabbude worbe Allah be dum taki cerno men sayyidi shekh jani mo jangiyete serem be chapande taro taro cerno ada andi almudo sayyidi wonde hunde ko wadanno waanno nyaakuni nyaaku nyaaki dodo di mbade njumri njumri inoni nyaamere inoni nafara e kala hunde ko di dogade dendangal lebbe lebbe de naatade kala legal di naatu yeton di gaddo e pindi mu en di dendina dum di mbata dum njumri ndeke almudo siko ha ngona barkinorteedo kutorteedo naftorteedo ran ko deke ko asoriyal he dendangal worbe Allah be ko ada boya gandal dum taki cerno seydi shekh jani wallini defte de defte wona de gandinta Allah wona de defte jottintama to Allah annora Allah o defte kaltaadum annora Allah o yimbe defte bawa dum windu wona ron Allah hoccoro ko to worbe Allah to nden non cerno seydi shekh tijani mbo dogani worbe Allah be ndem bo yahi ha mbo yahi do maruga ha mbo hajjoy mbo arti ha he daru abi samkhun ko do mbo fuddi yide ne laaru Allah jaharan on wattu mbo yare 46 ans biya adadu waliyu waliyu si atongi waliyu o karama ko 46 waliyu o karama ko 46 pasko lam o ko chapantari yanara o ko sappo woni 40 wo o ko jegoni 46 de chairman sayidi shekh tidiane ali haybi 46 an woni premier makko jidugo ila Allah jaharan ila Allah jodi mbo jodi ben kuccondiri defta ko dum jangini de mi akala adadu demba si atongi demba kala o karama ko 46 kono non ndembo ari ha mu hebi fatuhu makoro Allah dum bo wi hodo chairman sayidi shekh tijani yo shekh tijani yo yo defitu fi awwali ibtida'i daf'atan wahidan nden fasara awwali akhiri wa akhiri awwali wa juz'i kulli wa kulli juz'i mayfa wa juz'i kulli ndesan moy boy fa juz'iyya kulli fa hina dhalika